halpure mbi laamu so toni o totta jeenoɗo kaldemi koye ɓiɓɓe leydam kaldemi koye ɓiɓɓe sénégal naaɓe to mbawɗen wonde partout dans le monde lebbi jeeɗiɗi hannde caggal nde guittuɗen nguɗo laamu pawɗen no juuɗe manipulateur uji pawɗen no juuɗe wurɓe fenade fenɓe yimɓe ha keeɓe leydi ene continue ha joni ene fena penali muɗum ha watti fende e nder penali muɗum wiya kala ko kala noon fof ko fenade en jii caɗele ɗe guurɗen ɗe haal pour noon kewiide hello yeeso ko joomum yoftanto ɗum hoore mum hakkude kadi seɓɓirade e teɓɓirade heɓɓirade ene heeƴa hen tawde noon heɓɓirade ene heeƴa ɗon yontiɗo eɗen keɓɓito leydi meɗen gila leydi men teɓɓiraki teɓɓirɗon e nder hen woni ɗum caggal nde tottuɗen nguɗo laamu en jii caɗele ɗo guurɗen secteur uji foof nana daari ala fof ɗo memata ha dilla alɗuɓe mbawi tampude saka noon miskineɓe Allah kam kawji ha yeernoɓe tan lacciri ene nguuri hen miskineɓe Allah kala yeernoɓe panuji ɗiɗi hande sa ari mbawa yeede hay feccere paano Allah e leydi darade wadde noon eɗen fof eɗen gandi paɗen koye élection ngaji législatif so tawi noon ene jogori moƴƴude leydi ndi ene jogori fewde koko wiite ko en gumi en gumti ganden ko guita nafata mbasen wattude erreur mo bannoɗen hay sinno erreur baɗaɗo enen kam en jeyaka hen en jiino ɗum en kaalino ɗum gila yetta he mbaɗen alerte yimɓe mbiɗen so tawi en belsidima ha en guitti ndiɗo leydi en fawi ɗum e juuɗe ɗiɗo manipulateur uji ɓe jalti prison ɓe naati paale men guurɗo boni kono noon haal pour min kewiide jongol e nawara keccol erreur ɓe ganduɗa ko wumnoɓe ene paaɗi ene cali yiide ene cali nande addani en ɗum ɗo ha enen fof en guure ɗeɗon caɗele leydi ene ɓafa ronkama yo ummo daro eɗen gandi ɓen son dokki ɗumen majorité assemblée nationale ɗo paaɗen ɗo moƴƴani ɗum noon holno poɗɗen wadde kebbirɗon leydi menen foof mbaɗen bolok goto gonen haɓɓere wotere gonen fandu woturu goten massivement gotonen gandanɗo laamu tawɗo laamu bawɗo laamu mo ganduɗa so tawi heeɓino laamu ngu guila élection ngaji présidentiel ɗi hande en gonta e nde ɗo tampere nde gonɗen on woni holi on woni Amadou Ba Amadou Boubacar Ba gorko jaam jaam o l'homme idéal l'homme l'état ganduɗo laamu mo ganduɗa ala ko wonani ɗo e nder leydi ndi en mbawa rewde parcours ji makko nde tawno parcours makko heƴani e nder 5 minutes heƴani e nder 10 minutes kono en fof eɗen gandi ko liggini leydi ndi e ko woni e leydi ndi on so tawi tottama leydi en wawi ardade leydi par ce que wowi ardade leydi sen tottimo majorité assemblée nationale o heɓɓitano leydi ndi o walla ene ɓeeɗo e compétent uji ɓe ganduɗa ganda haydara o ƴetta gandal makko e peeje makko e relation uji makko o wallit hen beele leydi ndi ene wawa dartade o e 5 ans neɗɗo jaam o mo ganduɗa hayde inde nde yiilete o wiɓe kala inde ne mbawɗon nandirde mboɗo yaadi hen kono tinnude yo won jaam ɗum woni jammak jeriñ jammak jeriñ woni jaam e nafoore so neɗɗo dañi jaam dañi nafoore haydara wasa hen wadde enen foof ndenden gotenen coalition jammak jeriñ mbiɗen ko tout sauf Pastef kala mo mbawɗen donnude e opposant uji donnen ɗum kono tinnoɗen enen foof sen denti eɗen gandi Amadou Ba candidat uji gonɗi ɗo foof eɗen gandi kanko ɓuuri hen wonde candidat mo ganduɗa eɗen jogui makko yakar so darim to e assemblée nationale kanko e diɗɗal makko mo mbawi ittanden ɗeɗo caɗele so yonti goto hen tinnoɗen oto ngamen ñantoɗen ha jooɗa mbaɗen parfum ngaji men dagoɗen jehen to bureau ji ɗi goten garten paɗen résultat o kadi guitten hankkande haqqillaji meɗen ko so tawi a hokkani ujunere walla ujunnaji ɗi mi wotantama tinnude kala nanowo danam nde kala bertottonoɗomi min e banggue mo kettuno min Sali Jah gondumi koye Amadou Ba koye makko kadi jadanmi haɗo Allah hanni foof koye makko kadi jadanmi so jaaɓi ha dusen mo nannen mo assemblée ha dusen mo nannen mo assemblée nationale ha dusen kadi nannen mo palais de la république heɓɓiti nduɗo leydi wadde goppen wiide soɓe hokkaka ujunere walla ujunnaji ɗi mi wotata paamen voix ma ɓuuri ujunnaji temedere pawen voix neɗɗo ɓuuri 1000 milliards mo oɗo peno wi won goto joguiɗo e compte muɗum nde tawno sa hokkama ujunere ujunnaji ɗi walla ujunnaji sappo koye ma yalti kadi koye ma kadi ummi woni ɗum ko gaz o courant o diwlin o
maara ko kala ko faate bange nguure ko faate bange kala ko wurna neɗɗo e aduna koye posma yaltata te so tawi ɓeydama so tawi en totti état mo ganduɗa wawna hay hunde koye ma yaltitta wadde noon fam ujunnaji ɗiɗi walla ujunnaji sappude ala koɗi nafatma ko kalisma kadi ko sa ñaamiɗi mbiya fam ko ɓuuri ɗum ma tire ma e nder duuɓi joyi ɗi wadde enen foof goten gotiren e gemde gotiren e wawde sobde leydi meɗen gotiren beele eɗen jalta oɗo crise bonɗo par ce que en jiyani en nanani en ganda sona sénégal te so tawi sénégal wonani e jaam en gonta e jaam ɗum ɗon noon hankkandi yontiɗo ɓiɓɓe sénégal na fof enen denta mbaɗa bolok goto surtout enen rewɓe ganduɗa ko enen goni wondiɓe e sukaɓe e nder galleji mbaɗen ɓe sensibilisé kala mabɓe jiɗɗo jippade lawol